Équipe nationale bu Sénégal waay, yéen a ko yor, xale yi rekk son. Yéen a ngi ci biir. Waaye sunu gaynde yi ñoo son. Yéen a son. Gaynde bu demee ci àll, day rëbb, daal di fàdd, andi ci kër gi nag. Sénégal Njaay, gaynde Njaay, équipe nationale, ay gaynde lañu. Ñi ngi seen ginnaaw di jàppale équipe nationale bu Sénégal, ay gaynde lañu. Koli nga ni lan? Koli nga ni lan? Papa Bouba nga ni lan? Gaynde mën ci naate. Lii ko. Kokoriko. Alaaji Diouf nga ni lan? Matar Ndiaye. Lamine Diatta. Alassane Ndour. Mamadou Niang. Moussa Ndiaye Fadiga. Yéen a son. Sénégal yëpp a àndandoo ne gaynde yi ko yor. Les Lions du Sénégal, yéen a ko yor. Doomu gaynde Njaay, yàpp lay dunde, waaye gaynde yi ballon la ñuy dunde. Li Japon di rëy rëy, Sénégal a nga fa. Jom ak fulla, faydaay li mu. Dama nga ni lan? Sylvie Ndiaye, Adama Sarr, Henri Camara, Amdy Faye, Souleymane, Omar Daf, Omar Diallo, Aliou Cissé, Papa Sarr, Amara. Eyyi, noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Jeeri TV, télévision aynaaɓe, première chaîne dans la zone sylvo-pastorale. Sénégal ko jouat tan wonde équipe Angleterre. Eɗen ñaago Allah nde Sénégal dañat victoire, nde lappat Angleterre, lappat nde muusni so wonde weleede Allah. Ko Mohamed Nasrallah, Jeeri TV, yidde yo on mbeltaade. Mbeɗa ñaagii en dañ 1 million d'abonnés, 1 million d'abonnés e oɗo vidéo. Mbaɗe partage lien o haa yaaji, mbaɗon partage. Ɗum fof pulaagu ngu. On njii ko rewɓe toppoyɓe ƴettumi mbaɗi ɗum vidéo ngam Sénégal, hollude men fina tawa men. Toujours Jeeri TV ko pulaagu tan. Mbaɗe partage, mbaɗon commentaire. Inchallahu taala, Sénégal si gañiima Angleterre, après men ngartu mbaɗa vidéo ɓurɗo yooɗ so wonde weleede Allah. Mbaɗe abonné waay, mbaɗe abonné e page he Jeeri TV mo YouTube, mo TikTok, mo Facebook, mo Snap. A banndiraaɓe tedduɓe, Jeeri TV haa yeeso ko laawol. 3-0 walla 3-1 contre Angleterre, so wonde weleede Allah. Jam e jëf.